osalmini bandiraɓe ɓe o wii o salmini arɓe ɗo ɓe fof o wii o salmini gure ɗe fof o wii allah noon addi en so wonano hono ni kadi ma won joni balɗe jeetati o yaltani kono noon nde ɓe gari ɓe kaalanimo tan ko muusi muusi ko fof o arat nende allah kadi ummanimo omo fayiga wonko o yi e hoore makko o yetti hen allah no feewi won noon oɗo jeyaɗo allah jaaɗo ko allah tan waddi ɓe ko allah tan waddi ɓe o holla yo o ɗaɓɓinmo ko kanko de ɗaɓɓitimo ari haa ɗo ɓe calmodiri o wiimo baaba bummuy o wii ii ko aan ari mbare ko jam kori alaa ko mbanmi kori alaa ko ɓesngu ngu waɗi ko jam ko umminma jooni galle ma ngara haa ɗo ɗum ɗoon ene ɗeɓi faayre seeɗa sa nuniino tan aɗa sohlimi tan mi ara kono ko aan tigi ari ɗum noon bisimilla ma ɗum noon o wii mba o wii kanko de ko allah addimo ɗo ko allah addimo ɗo jiyaaɓe allah ene keewi o wii cheerenɓe ene keewi kono noon ko allah hollimi e maako ko kanko de addi hoore makko o wii sinno yimɓe ɓe ene ngannduno no allah addirimo ɗo ni ma yimɓe fof ngaranno ɗo kono oɗo sahaa hannde sa mawnaani wutte a mawnaani korus a mawnaani kaala wiyete aan alaa ko ngonɗa taw noon allah jeyi fodde mum no welaa fof o waɗa nde to welaa fof o waɗa o wii kanko de o arii tan salmindema e juuraadema e waɗdema ko en sehilaaɓe ko kanko de baaba bummuy ɗaɓɓiri ɗum o wii aan e ndew ko haawni no cheerenɓe mbayi heewde e wuro hee ni ene mbaaɗa jotondireede ni e cheerenɓe ɓe miin alpha joom tan ngaraa ɗo kaala ko kaalɗaa ko wi a ɗum nde mbiimi waɗde bisimilla ma ko allah tan woni ɗo ko njaakoriɗaa ko yo allah rokke ɗum yo allah rokke ɗum so rokkiima yo allah hokki fanninde bisimilla ma o wii kankone baade allah addiimo ɗo omo yiɗi omo yiɗi aadandema aljuma fof man ari e galle ma dokkondiren du'aaw o wii alaa o wii ɗum ene teddi e ma o wii kanko omo jogii koyɗe wonaa ɗe njaaranmi ɗe ko oto njogiimi so allah jaɓi aljuma fof ɓaade a wii ma ar galle miin mi yaa imaama miin aljuma fof man arɗo dokkondiren du'aaw o wii alaa o aadi hankante yamirore nde kadi wonto nde ummi ɓaccu no mbirumaami ni o wii bisimilla o haali ha o tampi o wii ko ɗum tan woni ko waɗata aljuma fof o arat galle o rokkamo du'aaw ɓe dokkondira du'aaw o yaha o wii hankanti noon hitaande fof
ko jaho maratto fasto wi o ari non wayna demo wonno hen aljuma batto ndido o o yanimo o wi cerno alfaade so tawi o mon e wuro he tawartan wonko nangimo dum non ma o yaafomo ma o yaaton o yiyamo ɓe mbayno ndiya allah addimo ɗo o tawi ɗo ɓiyi ko o o wimo holɗo ceerno woni o wi ceerno de woni ko nder suudu o sellani omo tampi noon wona yimɓe fof jettotomo toon ko ɗo tan jomum duwoto duwawu o yettima hay sinno a fawani e makko yitere kam a naati galle o duwawu o kam yettima o wi ala o wi kanko kay so allah jaɓi o fawat e makko yitere makko so allah jaɓi o wimo tan ballami e dow neware e dow teddugal o yaha toon so ɗum ala so jikku arti tan omo wawi naatoyde hay sa nangimo a wawa haddemo yidirde e ceerno o o wi ala ɗum kay ɓaade heeɓi ɗon o wi seydu jeyam ar jeehen ɓe deggodiri haɓe naati suudu ndu o yimo hankanti goram taw o woɗɗoyi seeɗa o ƴeewimo tan o waɗini juuɗe ɗe o wi ma taw o wiyatamo holko adduma ɗo o wi ceerno jirmi ko dokka kam du'aw mbaɗa yaha marok o yiɗi so tawi allah nawimo o tawtuma ɗo ɗum addimo ɗo kono noon wannoon o ɗo aljuma ɓennuɗɗo henno o mi yiyanima o wi alay saago mi fawa e ma yitere ndeysan o yiili hoore o yiili hoore gite ɗe mbayno gaddooje gonɗini o wi seydu baam yo allah waɗ en yiyodirɓe o wi ɗum waɗi o yehi o woni marok nde ha allah waɗi o arti dakar o nani baaba alpha ruttima omo jogorno ɓoyde ɗon o wi ala hakanti kay ko yaha ɓe mbi ala yimɓe ɓe ene gara salmindema o wi aha ɗum ko gongo kono noon ɓamen ceerno alpha ruttima tan ɓaade o nani ɗum o wayi ko o nani jinnaɗo makko o ruttima ni ɗum alay saago o yahat o ari weeti alhamisa o ummi dakar aljuma o yeehi genade to juuroyaade baaba alpha joom nden woni nde o hawri e ceerno aliyu toon o wi ɗijam o wi baaba bummuy allah addima fonde garɗa o wi ko hanki de gummimi dakar ɓe aljuma he jettimi ɗo o nani noon o ruttima haade makko arde galle kam alay saago o yaha o jimoya e makko ɗum noon dokkodiren du'aw ko andinde en tan jiyaɓe allah ene keewi goto fof woni ko allah waɗi e mum so neɗɗo wawi ka wawa andi ka anda baade kay wona farayse ko qur'ana no wawi waade fof hay soko almudel teddin ɗum teddinmo ala ko haali noon anduɓe timmuɓe yonaɓe waaɓe no ceerno malik bakum en ni e waaɓe no woɓɓe e woɓɓe ɗum noon allah jarama on jarama alhamdulillah alhamdu mudlaqan li zati al bari
ثم سلامنا على المختار بذر الوجود مركز الأسرار سر الشؤون مجمع الأنوار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكن منكم أمة قائمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وأولئك هم المفلحون. الحمد لله بنعمته تتم صالحا. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ngandi enen fof ko assalamu alaykum neddo wiyata walla awa wi wa rahmatullahi heddana du to barakatuhu kono non ko maga muy tati di fof ma memen dumen parce ko enen ngone fofof tati di fof ko enen neddo jonde e odo ziyara ne wari wodi male badde fayida nganden kala gardo do jiya koy mujjube sabu abido be fofu lumti ko mujjube e guru moyna galleji moyen fodi ko gorko o non debbo o non cukalele o mawdo nayde kam ala hen talato haate ko mawdo haalte wona de yow haalate dum non diini o do ko diini gandal e pewa diini o ko diini gandal e pewal hebe non on sanga kulul allah diino o ko diini gandal e peewal caggaɗum keɓen kulol allah kala min noon garɗo ɗo yo anndu ari koye hannde koye dental manngal yo to haqqille jeyama e fédération jeyaɓe allah mawɓe sabu garɗo ɗo fof addimo geɗe tati addimo ko jokkere enngam walla jiidigal walla addude moƴƴere walla heɓoyde moƴƴere kala garɗo ɗo ɗum addi ɗum kono ziruji ɗi ne mbaɗi fayida saabu ko gandal haalate caggal ni ngannduɗen oɗo gorko baɗanteɗo ziyara o ko moƴƴo saabu so moƴƴano o heɓata ɗum kono noon allah moƴƴinimo feeñi e sukaɓe makko e ɓesgu makko ɓen hee ko moƴƴuɓe ɗum ɗon joninoon wona hunde weemde ɗum waɗante ko jeyaɗo allah ziyara wadde ko jeyade allah sa ari noon woni yimɓe mbina ko ziyara maɗa limɗi joyi ne moƴƴi ala base kono ziyara haqiqatan ko geɗe tati tan ko jahowo o ne yiiluyo kono wonko woni e mum omo yiiluyo mo woni e mum o heɓa yilete ko tati tan woodi a ziyaratu bi sahibi ziyadati nden heɓata ziyadatu sahibi siyadati sa juurimo ala e hunde hokkatama haydara wadde ngannen enen ɓeeɗo en juurudiri kono en keeɓi ñalawma o noon e jamma o hunde wootere jamma woni ñalawma ñalawma woni jamma saabu jamma alaaɗo yahata sowona e nder ñalawma ñalawma alaaɗo yahata sowona e nder jamma oy kodi junngo tan boowal e yeeso newro nde wiyeeko nder goongal wiyeeko caggal kono fof ko junngo tan jooni noon ɗiɗo ziruji ene mbaɗa barke ene moƴƴi saabu ziyara ko ñalawma magama ñalawma no jeeɗum cheikhna ahmad tidiani radiallahu taala an magama jamma jeeɗum ko rasulillahi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wadde sen mbaɗi ziyara kaalen cheikh diani e makko hunde one kaale rasulillahi sa alah sallam hunde saabu rasulillahi walla cheikh tidiani ba makko ko rasulillahi wadde sa haali ɓiɗɗo o yetto e baaba o walla sa haali baaba o yetto e ɓiɗɗo o saabu ɓiɗɗo o woni baaba o baaba woni ɓiɗɗo o ziyara cheikh rahmatullahi taala an hunde sene ziyara joni noon so haalama cheikh tidiani fokka haali tariqa tidiani enen noon mi haali o joni yo won e nder mon walla yo won e nder men liñol liñol ngannduɗa noon ɗo jamiri ko moƴƴi mi haɗa ko boni fal ko wiy ko fal takoy min ko ummatun
يدعوني إلى الخير، يدعوني إلى الخير في الإسلام، يدعوني إلى الخير محمد صلى الله عليه وسلم، ويأمرون بالمعروف ويجبركم مجي ورنكم مقام ولاية سبحانه وتعالى تعالى عنه وني إيمان، وينهون عن المنكر مقام إحسان يتتنهود الإسلام إيمان إحسان طريق تيانكم ولي ولازم وظيفة أصل الجمعة يتتنهود الإسلام فوتي الشخص يعني أبير جاء تعالى إذا سمعتم أني شيئا فزنوه بمثال الشر فإن شرء في نوافق فخذوه وإن خالف فاتركوه سنني أم حالا فزر قال شرية ودي فزر قال شرية بلا شرية متعنى الشرية نفسا إذن جد دين أو كل إذن من كري قندل قال الله جي حاج كي قندل سبب كنين هبدا تابل نجن نجنين دمبر القرآن فاب القرآن قل القرآن كنوم يلته دين تتي يلته دمبر القرآن فاب القرآن قل القرآن وان ده وني ما قام يستسدي أما جب شر مارجع قطفه هيبو دهان دمبر القرآن هيبو ده جيران بحامان القرآن وكنو كم يجيبنهم لواين كو مومي دلتي أوري تكين هو أورات mujangani qur'an no wayni ko kubo wajey ngolni wifa sorena ko suma wala suma heddi be wala ciirko suma dumen dum non la takhafu wala tahzanu wa antum al'a wa nabul qur'an oto fino de oto kule oto ciirno sabu onon rorobe on jeben hay goto dina du huli allah tagal li anni allah feewi yo yettal kala mo yino yettuno mo allah waji jubum yo tinno sabu una tinare makko una mbako makko dokki allah subhanahu wa taala jonon fokka kala cheikh tidiani sabu kan ko jey nyalawma rasulullah jey jamma nata ko mawludu rasul ziyara no holiwor shadamati yade taala an shadamati tidiani hejata sabu fursa o hokkata goddini kewi yontin ko ni hewi سبو الشيخ تجان سوال عمجون تاريخ مكو ولا سير مكو سطحتهم به سبو مهم بكباني غندو نون هاي منا غندو هاي قوتي نادا بيت سبو جي يوم مكو يبا مكو مجو بي جيبي ناكو عينو ما ووولي تون جنگي قرآن دوبي جيت دي وواوي وجنگي شري دفتفوه دوبي جيت دي سبو جوي ربي دينا دي ورسنا هنو بندي كو پاسو مكو يوم مكو يبا مكو ماي نيالو مكوتو سيريو sabu won on sanno ko hedduri o taggal dum non o don duubi joyi woni duubi nogaasi go nogaasi go won ta ko duubi tati nogaas ko idi go duubi tati o timmini jofo go lislam iman ihsan on sanga non o fili jangoodi ilmul hadith gandal hadith hadith ko famde rasulullah sallallahu alaihi wasallam mo daamu jangi qur'an defti ko ala o yihi fas won ton dubi sappo e joyi tawi nogas e jeegom woni chapantati e jeegom o fuddi hajjoyde yo hajjoto de non o rewi dukkuji tati wala nay kaldo nani jom huunde to allah to gandal allah wala gaga sirruji o arema yawo ko hebe ma o jowta cukulil non bela allah ko andi jowta gade mawdo nayaji mu famani kala mo yeyi ñom gedal defti mbi o rewi tunisi o tawi don cierno goto mustafa al bikri as siddiqi wono yino yiti won wi hebata ko jige bawwa hono kurka makko goto gonno ndimanteere mudun we abdul samat won wi haale cierno o min ko mi yemira ka yindireede o wi wadde mo yidi ya walna malla moy dum e dum e dum haɗo hanan ko haala anduɓe haalante heddi ɓe wita ko yo janggoy yo namno defte mbiyata ko saron kani kon aliman aw mutaalliman aw mustami'an aw muhibbin lahum moƴƴi sa ɓinni tan ba waɗi bone neɗɗo yo janggu faama ɗum allah yiɗi so tawi ɗum ala o janggani o famani o janggi o famani yo faam kino woni ɗiɗo
sudum ala non yo won keddo todo andube dum manker den non ina suna ziyara e mauludu cierno ala haaji suna jango mana hono non cierno jango be ko ngidu mabbe jangino be ko ben ko diplom goddo waawi ni jangina onu ni cierno cierno so waawi jangintu cierno so andi andintu dum ala keba bagasan ma dai pofma tan lewda hen mana hono non en dar ngede ma dañ problème chakal dum non o wi sa jangu nganda sa ala wona e namnaade sa ala kam kun aliman aw mutaalliman wona jangudi sunu ala non ngona kedo to jangu bi kala ko kali nangay ko mbawda ko hiddi ko labsinuda sunu fofu ala non jida dum en kam maleda o ton kam kanyumo en dum ko go newa ari tunis tobe par tobe ma jafo don non su wodi setan won mankobe jof non kambe haade don haade mi fakkitinde ndaw yahi ummi tunis non won wi ummi yi ma ka jidaado adana ila akhara fu wi fu mandra du wi cierno sa won wi non mustafa al bikri ala ko woni cierno abdus samad o wi mo gaddi mi dum ko ko allah andri mi dum e kaldi o yomni mo holaade o yo hukumu duwa o mo hay geej wala mayo o duni mo ya kaldi mo non ko waabe ne yetta jallan be yetta bakum be to faama ko kalan mi ko o to kan mi firgiti be kam ko ni men min ngona haalo be tan morno si on bayna qawsaini sekka gannal mbira ko ni ko ni ko ni sa haali qur'an ne duwi ma hokka men ata hen ko ni ko ni njokko mo na yewti ko famnude wa ari non misra o tey don ko mahmudu kurdi mo fi mak on di ngollondiri hokki mo sabbatul asri hali ko halno to ko mo hajjiya du makko chapande tati jeegom jeedidi woni koy wayas o yetti mak o juuri o hajji hawo gayni o nanni gando goto no don mawdu ne wiya wiite ko abil abbasi sidi ahmed ibnu abdullah al hindi wono tebi don on ne yaltata won ko fabiyon jabaani yindere sabo kada du dum o yini yettade mo ronko windi lettre o totti neddo makko on wiimbu o do gaddo di lettre o de ko ndartato ko kala ko jogino fof ko kanko jeyi won sanga umu jigino papa liggotodo khadim e bi ko gorko goto khadim o liggotodo wi dubi sappo e jeetati mi liggo a hokkani mi dum dum tan kannomi lokal mo goddo ngoppa ko wi non in fadl bi idillah yutihi man yasha wana min je ko jeymi ko ronto ko sumu jigi min jeyno ko total mo ko samba walla dembo wana nokkan mi ko non allah wi kanko jeyi allah mbaw mo hen wi mo non balli noka stas ki min tan ko tobi o binni kam ko sama tiyana je tala hu o hajji wi mo sumu sanki mo tenda ko kalan maami ko ngeda hen biyam o hajji tagal hajju o non o yidi juriyaade rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ayi hibi cierno goto tunis o wonmi njidiraade o ari misra hibni mahmud kurdi o on tammi njidiri hokki mo o ko sakkiti mo o yahi makka o yidire o do won ko haani wi mo an jogi gedam de haade makko o wi non njimo ko sakkita fofu arda goto le wi ala won ko mi ala hen ko sey hi mati mo nawara ma tan on goddo mo timmita ba ko heddi ko o juri madinatu munawwara o wadi ziyara ho gayni o wa nami cierno goto mawdo ne don on wite ko abi bakarin muhammad bakarin sidi muhammad a ibnu abdullah as-samani sidi abi wite ko abi bakarin sidi muhammad ibnu abdullah as-samani on non non bi jidiri de on wi mo on do balli mi natalma khalwa nangam nangam wi hejata kumi jaho on halde makko e mabda hakillaaji enen almutbe wode makko jangini musulu kul asma e musammayatul masahir galle shiftiya nan nan ti wahrul maani wode sulu kul asma ko gandal musammayatul masahir ko gandal
rabbi din di hebi almasir nabi dido mo yi e sedabi didi be yani o arti non dubi makko chapande on sanga tati e jeya tati adi wonde almudu makko don ko bawdo gandal ni wiye on adi arde makko wonde makko dubi tati chagal makko non on makko goddo ari makko di we ali harazi mudu misri adi arde e makko wonde almudu makko woni ala makko dubi chapantati ko non ali harazim on misi adi mudubi tati chapande nay makko e go o yidire ali harazim wada jawla ko dol wo hoyde ko juuti adi ho en jetti yalla en jetti musibbe siftin be en de wonno wi'a zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minina fa non rasulu wi'a siftin tagore de siftin gol ina nafta julbe siftinte non siftora ko ganduno do hunde on non so siftinama siftina siftora انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم واذا تليت عليهم اياته زادتهم ايمانا julbe ko non bayata tawi ciftinama ciftora so kalanama qur'ana kula nduttito yo allah wad en ben ndidden tan ko seeda juppude ko wayni ko yimbe mojjibe be allah wanno do e digire he ay weyngo no farno robe leydi ndi na farno robe cuudi ndi na farno robe ledde de na farno robe ko rab Allah nawi hen goto yimbe jodo ina kalta hala mum mbete wobbe benene nyimtina mbada non diabe Allah heddibe kanyum en nana jokki emission mobe gonno e mudum o wabe no cerno maliken ya ilahi ya fanande na fanande ina gandina Allah ina kulbina Allah ina kollira Allah ina pamde bibbe julbe be yo Allah boynu dum do Allah boyno dum yen boy yide ko wayno ko halete ko foftan ko enen kalde se ganden Allah tagiraani en sona hande ben dum goddum ala Allah tagiri en tan ko hande ben dum ganden dewdo jango danya gedal morewani foy kanyum andido fay so tawi noon ko haalete ko fof an naatata noppi ma nana haale jamma nana haale ñalawma ey ganda dey wonko fatma holko fatma yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata allaha biqalbin salim on ñalawma nana fatma ñalawma mo ganduda يوم يفر المرء من اخيه وامه وابيه وصاحبته وبنيه فقولي لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه غندن دوم دون نانا فاجين نياندي نيتو دوغي يوموم نيتو دوغي باموم بابا دوغي بيدو دوغي يوم كو ويلنو ميتي to debbo jogi jom galle jogi debbo ko welno metti ganden dum de ko ko arata dey so tawi non ko halete go fof naataade noppi ma an ka jokkudo tan an hoore ma an hoore ma kono non moddube be kam badi ko moddino ko malaabe be ne kadi nana dewe mabbe ngare dewen hen male den وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدوني ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعموني رمنون إيه جولبة إيه جولبة على جب إبراهيم والله شيخ عمر أوي كان الأراني فوتا هاي قار نوكو جنگاكا أوي كو جنگا نوكو فاماكا أوي هاي كو فاما نوكو بومهوتو راكا نيدي شيخ عمر بي فوتا gandal arane fuuta so wi non omo jogi hen droit sabu daddo mo arane fuuta
نادو ما أراد أن يفوت إن تكاد سنار إن تكاد يندمناك وتسوينون نسلا وبيكو أرنو كوكا تجنجا كا كجنجا نهيم كوفا ما كوفا ما كوكا تهوت راكا روا وتكا إدن جوجين غوجا وين عمرو فوتان كوبي إدن جوجين غوجا غوجا من غرين دوتو دين وأدي إن درويا دتون تويا تو ñandegol ho waja hore mum ngojeden wadde koy men gilay aduna ngannden julo mo anda ko julata julani julo mo anda no lotorto farillal julani julo mo anda no lotorto besmu so hebi dum julani julo mo ganda anda so tawi wondi e jom galle mudum honno salli goddo lut lotorto julani dum ko gorko e debbo fof ala wete ko abiccima diyam ko na julani debbo ma ande nde wade wiya ko fa'arifuni qabla an ta'buduni wa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'buduni alla wito ade sul kursi ko gande kam ko adine nde wotonmi e bo gande ko adine cagginton mo meɗani yiide barme so tottama maaro tottama nebam tottama fofof wiyama saggil hokkoji goɗo wadde min de din mi haari amin min din kam mi haari andu ne mbaɗa kono sa ƴeewi hande to bangge worɓe temedere gorko so woodi andude hen no rewrete allah ko sappo capanɗe jeena to worɓe de mbimi temedere nde so woodi hen andude no rewrata allah ko sappo capanɗe jeena yo ganda te nana kada yimɓe nande woy heele o feere boni o allah fe ay ko ɗum wonani haydara waɗa hade yimɓe nanade tan ummo gila 3 heure gila 4 heure tan no wulla tan hade yimɓe nande wiye Babacary hankkine o noddini de o noddinani nde o wulli nde wiyete o wullu tan ono noddina kaɗo anda ay ala salu asadu e mbarodi deweteɗo ala soda hol mbarodi hol deweteɗo soda hal noddini noddinani kadi yimɓe nande tan oɗo anda no lotorto ummoɗon faye jama haade yimɓe nande debbo anda no lotorto kamne murno huccita funnangue ala ko jogui soda sim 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 ala ñangani simode soda sim sim e bo sim sim wona jagga sim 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 la ilaha illallah ɗum ne haale ga sani jomuroɗo kursiyato ceerno yetto wiye ceerno min de garmi ko jaggude wirtu ko pullo wino ko min de ceerno garnomo jaggudo ceerno wimo ceerno Oumar Ly Sey bonno o wi aɗa andi faade o woto ndurgorɗo oɗata andi kay on kam anda o so yeyi ko jogoɗi wadde temedere meɗen ko noon tolni aɗa namɗoyta ko a haalantake ko aɗa ɓuri tan goto foof nana turi tan sa ari gonnomi koye julde ala an andi ko mbaɗanɗa kono wona julde kay min nde gonnomi tan koye wirdude ala min kay mi jikiranno tan mi jikiranno tan ganden de ɗum haydara nafata wirdu nafata ko caggal julde kono julde ko mande anne kono juldete hono lotorte tawde juule so lotama hono selli gorte de juule so ɗum selli ha gasi noon sa yiɗi mbaɗoya wirdu kono goto fo nan jogui wirdu e sa wide mbina ko min almu cheikh Tidiane on meɗaɗo nde almu makko o yiyani on ni on jiyanimo kono goɗdondiri cheikh Tidiane haaldata koyemo ganduɗa andi diine mum andi diine mum ina juula ina hoora ina waɗa jamiroje ina looto no wirani ha timma e on saaha ara wona almuɗo makko o totta ɗum wirdu waɗoya on so wona ɗum kay a wona ɓamirdani an andi ko mbatta ko ɗum noon ko ani hoore ma ceerno mo aɗa farnoro o ceerno woni hakkude moon tan alcheikhu dallum wa muinun la khaliqun wala ma'budun ceerno tindintu tan wallitma ceerno wona taɗɗo wona deweteɗo ko tindinma noon ɗum no moƴƴi ɗum no boni rento ɗum no moƴƴi wat ɗum no boni rento ɗum woni hakkude ma e ceerno sa sikki noon ceerno ne jagga jugoma namde aljanna bawmum ceerno jeeya aljanna ceerno jeeya aljanna nelaɗo hormu jeeya aljanna jeeyɗo aljanna o wiye hen jeeyi aljanna ko allah wi ko jeeyo mo way fo soda koy innallaha astare minal muminina
أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة فرنون يقاتلون وأنا في سبيل الله فيقتلون ويقتلون نعم نجر الجنة أنا أجول حيدر هنا لهم بطا جونون قرهون فرد قتل الجنة إنن كي إنن تجاني خوفة إنن مالين كن ملار إنن كي ملار ملار ونانيو ملار ضرر ما ورنية ما ورنية أدلة تكبا أي على جمالك وفيني نتانو في تريزور تريزور كسو يبلي كيما حالي ورمائي نرى جوبة غرفو جوكو تكي مودم إتبيه دخلو عنوية كاري أهالي كيما بالي شفان تتوات دا وجو ناجة نوغاس بالتا وجو ناجة مدر على جمالك فين تجي تكورس مودم دارو يي تريزور لو رمائي مغري داري سنة فنو ناتي يي بطاري لبي واو سرين بي لما يوجد في أنكر من نسان ما رو عنده yaw ñu mbir ma ro anda ha be jetti mo serin bi nga jéggal ni nak nga jéggal bi way loolu fuut yaali nit ñi di wut lay wut min ko jinn be jéwar ko don be bi ma ha min jafa da non do ma ne to liggo ha lewru ma ya ne baba arti do wi yena ko wax de yena ko wax de yena ko wax de ay war no ko jéw da di be be o wi de be mbi mo do neddo liggoto ha lewru maande arado yobe o wi ko non mi non firti ko la kharane ma neddo liggoto aduna ha timma arato yobe ko dum arno ko jangindi de do wi non non mbi non non mbi non ma la yawi hilawol ma arno ko kuddi dar ko ki winnal aljanna be he do hay goro bawum je hay goro dum je hay goro cerum je ceru su jogino hokka horum hokka bim ko ceru wadum gorum ceru yan ma non ko wadum no moji reeto dum no boni won certi ni tan foti waddum no moje reeto dum no boni so tawi non goto hof nana forti godal min min jowiti wor ciano kaade min jowiti gor hono da min ma taw so ari ma ciano kaade uddi babal ko yeta babal de tinno den ganda nen ko e men jangem dewen diine ko wiya ko wona tan be juuli mi juuli be juuli mi juuli tan a julde ma ande lotgal ma ande salliji ma ande tama muya ma ande so andama wade so andama wade noddina no ma ande so dum ala febani hejata do noddina no watte ni kuburi hen wada ka barki jogi ko do watti jogi ko do suddina jogi ko do yida jogi ko do anya do jogi ko do harmi noddina wala dewel ma ko noddina julde ne eden do de godiri eden bi almami almami payen jama sen jettima almami ardo wodi ton ko mawnu almami giñum almami miñum almami te teme de ren ko mawna be almami an kay so puccu derima sered ali sahaba ke puccu fiyam nyen hen mamar sen diso mi mi puccu ali sered nani kono haqa ka taw ko yetti batan o lappi karwas puccu fokki de yehi so tawi nguura men fawino koye sarete ñane ka men kirtota firti ko dewowoy almami ko jogi ko anniyaji ɗiɗi alay sago dewowoy almami anda ɗum anniya ko mbuɗo totta farilla isubar ɗiɗi mbuɗo rewaye samma nani kono noon mbuɗo totta farilla ndena noon jomum kadi waɗa fawa hen kadi e bisimillah hen anniyade anniya moƴƴo mudi juule takko tisubar altine yow tan tisubar altine kodar do mudi juule tisubar altine yaan yo on tala an kay juule tisubar yo mum ni wi wi anni ma mi anni mi juule tisubar altine ay kono non a halde de jaraano ko binni yet ko bernde o fawan no hen so tawi o anni ma mudi juula o fawa hen ko bernde makko mudo rewai cerno o kono so wi tan ko mudo juulo fi be berna makko mudo juula tan tisubar o wi allah batte alma mena ne yes makko alma be fokkiti ko o wi de cimo don e ko hewbe juulaade mo anda dum juulaade nene fo ala juul tisubar ala juul takusa juul futura juul kede ko non biyata rago be de juul tisubar faade alma mena ne yes ba afi bare berna ma me andi mara de alma kono dum ana ala e dum hay gor susa halde dum jiyaado allah goto min ko tawi no mudu juula waade o rewe am min juuli am min gayni mudu faami noon ko gayna ko bolota mbi mo mi jaafoɗa de ay so neɗɗo rewe almami so anniima juulde tisubar fiɓate ɓernde muɗum mudu rewa almami weɗo e haalat mi yimɓe foof mbimi ɗaccu hakke
ninde ko adi haya aldo dum en do mi bela da chakki tan mi kay yofa addo ni teray bada ida andude ayda annede almaami suusa halde hande e jama huunde of duulane ne do hiri bay timena keji haajuji no godi ay of do wutteji mawdi en be dum wadi hakkunde alma hakkunde juroobe be nana woppe jolde teede jolde ko de bode nelaado wadanno ko jaggay wala bo o jaggay wala bo takkondira korlale korlal wala bo wala bo hatima so dum ala wada bilali wala ali wala goddo yo wad non kanko o daro ha yimbe fo peewa ay jawi allah akbar ay jon non hay gor suusa wadde non ay yar o do jon mutta mawdo fo baade mutta mum ko ko tappa hon men dar wede ko faasa ida bonna dum do wi abuto alay sa ngobda ko woni abuto woni abboka jon non hakkuna may hakkunam nelaado wi wonata don ko seydaade way ko no morton ni ara daro don naata hakkun men dum woni kadata julde de yaade ina sokso kida hakkunde meden kadi ne kala neddo mo jabata yettundirde e julde hono mudum wala boy wala boy dum do so espace mo woppi do no jam wo yawmal qiyamata tukkude ndido ha hebo ya jeede bir fofo ko ko jettete wado ye cakka newe jeyngol fewne ha fe wade dande ma min dem yaafi ma kan cakka ti do fo yo no ngandel dum dum non neddo fof gandudo so julde yonti aba ko ndirta e dum do ma gor fo no dogo gor don kala dogdo ko kanyum je cakka ka so so sorok ko non nabi kam tinno den nganden koye men ko dewal allah tan woni gonga kulti allah tan woni gonga rewde dine tan woni gonga ko heddi ko cerno woni hakkunde mon ko waddum rento dum cerno nangata e dungo ma a nelaado sallallahu alaihi wasallam ko on de parnorto den jango yawmal qiyamati so tawi bone waɗi yimɓe fof dogi adama en kuli musa en kuli fofo kuli kanko goto daro o wiya ana laha ande ko min goto kono on noddi fadima ɓiyi ko woyi fadima tawi ma nam o wi kaɓiyam kayne wodina laaɓe o wi aha o wi ɓinguelam saɗiɗi kamñe sa ñaguimami somuɗo jogimi rokkuma saɗiɗi haliss sa ñaguimami somuɗo jogimi rokkuma saɗiɗi maccuɓe saɗi jigui horɓe saɗiɗi comci foof sa ñaguimami somuɗo jogimi rokkuma hakkude ma e allah liggoto kulɓinaki hakkude ma ma allah a rewata allah koy ɗum ɗo noon ɓaade ko noon nelaɗo wi fadima an biyannoɗo ɓaade ko mbiɗo jogui ɓiyam ɓiyam ko deenɗo gurane jewno mbaɗɗa ɗo reni gurane hoore makko koy gurane o ko shafi un mushaffa un kono mahilun musaddaku ko tefo yaɓanteɗo so tawi omo rewi qur'ana o mo faami ɗum o waɗa no wiiri ni ko shafi un jango o tefande ko noon ceerno makko ko noon yum makko ko noon bam makko so tawi o fewnani a ko mahilun musaddaku ko jumowo gonñinteɗo ɗum noon wiyete ko qur'ana daroto itte e makko darneɗa qur'ana daro huccirani allah yasdode yaari gonɗoma allah bonni ari gandumi mo yiɗama ari ayi qur'ana waɗa ɗemgal no haala yennama ha gasa wiya o gila nanme fecce muɗum ala haaju e dine ala haaju e pewal ɗum noon so tawi neɗɗo wastorto ko ɓiyam nana e reeni walla joom gallam ko mbawɗo walla baba ko mbawɗo qur'ana yotoɗo rewi lawol de so rewani lawol de hay wun nafata ɗum noon tinnoɗen e koye men ceernaɓe kaali kaalti koɓe kalno hikka ko ɗumɓe kalata mo wuuri koɓe kalno rawde ko ɗumɓe kalata hikka ko mbaɗen ko fewi nafa hen ndentoɗen ko boni ni tan foti ko heddi ko goɗɗum ala wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu آمين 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 آمين